Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe. Dingiral jamma bela. Yo Allah yurmo musidɗo men Jolle Siya Hoɗum, kanko e denndaangal maayɓe julɓe. En ngari haa hannde jokkude ɗo deftere nde ngonnoɗen e dow mum, wiyeteende Almudel Ceerno e Commissaire Police, to mawɗo men Bacca Ba. En njokka ɗo e ngal ɗo damal 18ɓiwal. Njeslaari hono alarba woni ndeen balɗe tati ko Ceerno Haddi Seydu noppi. Tabiri hankadi wonde o dogi. Demba Yalne kay naati e soyde. Nden tan o yenanaama wonde fosinel ngel jumiimo e Ceerno, Demba Yal felliti waasde artude. Waɗi ɗum ko Ceerno wiino mo kala tan nde o watti ko o waɗatnoo ko, ma haalan aduna fof. Hoore Sala nde ne selli haa banndaas o fiiltaama. Almudel haa jooni ronki suusnude wondiiɓe mum e nanngude ñalngu nde ɓe poti dogde. Ina wayno elle ko ɓe wultiiɓe e ko ɓe kaaldunoo ko. Oɗo kikiiɗe ñalawma njeslaare, Almudel e wondiiɓe mum dañi kirndol mumen. Gooto e maɓɓe fof ina wayno timmini kirndol mum haa ɓurti. Alaa ko heddinoo so wonaa hootde. Jooni takkusaan yawti. Ko to galle to futuro foti tawde ɓe. Caggal ɗum ɓe ndursiro, ɓe totta kirndi ko adii nde ɓe njeloyto hiraande. E laawol ngol ɓe mbirti yimɓe ina ndarna ko wayno caaleeji ni. Ɓe naamndi ko jogori kewde. Ɓe cikkatno boom ko leele, ngati pijirlooji ina keewno yuɓɓineede wuro ngo. Naalankooɓe heewɓe waɓe no Birom Njaay, Fadel Aysata, Penda Madam, Njaay Naybel, Abdoulaye Ceenel, Yero Ba, Samba Deesal, kañum e Sukka Hoore ina keewno addeede e wuro ngo ngam yuɓɓinde pijirlooji. Kamɓe fof noon ko mawɗo naalankooɓe hono Samba Diop adii yuɓɓinde e wuro ngo leele wondude e ñaaƴo Sempal Turas. Ɗum haa jooni ina jangte wuro ngo. Nden ɓe mbiyaama wonde ko pekaan jogori yuɓɓineede ɗoon, Almudel wi hayti hootde. Alay sago o tawtore fijirde nde. Wondiiɓe makko ngeti ittude mo heen haa laaɓa cer, kono alaa ko nafi. Salif wi mo, "Aan ngel kam wonaa ka kaangel. Mbaɗa njiɗɗa ko wartaade? Aɗa anndi no Ceerno wayi añde fijirde. Aɗa siftoro. O meeɗi wiide en kala jahoowo e ɗiɗo pijirlooji, so maayi, fayi ko jahannama." Almudel jaabi, wi, "Mi wondaaka. Min mboɗo yiɗi pekaan. Jimɗi Baabo Gellay, Aali Faal, alaa ko foti welde." Sala naati e haala ka, wi, "Almudel, pekaan waɗata ko jamma. Ɗaccu haa njeloyɗen hiraande, ngaren njeeɓen." Almudel deƴƴi haa ɓooyi, jaabi, "A haali goonga. Ko feere ma nde ɓuri moƴƴude." Ɓe njettiima galle, futuro ina juule. Ɓe njuulaani futuro. Ceerno ne wiyaani ɓe yo ɓe njuul. Jooni ɓe payi to damar galle, ɓe ngoni e dursitaade. E nder ɗum, ɓe dursitiima fodde waktu gooto. Jooni, alaa ko heddi so wonaa tottude kirndi. Kamɓe fof, ɓe totti ko ɓe pawnoo ko. Kono Ceerno haa hannde ina haala haala Seydu Noppi. Omo sikki tan wonɗo oon tuddini. Mataw so ɓooyi, ma o artu. Ceerno naamndi: "Seydu Noppi kadi joftaani?" Jibi Taal jaabi alaa. Ndeen noon hankadi tawiri ko dogɗo. Salif Sow teeŋtini haala Ceerno. O wi, ko noon de wayi Ceerno, sabu alaa fof to min njiilaaki mo. Min njehi galle Ceerno Samba Diallo en laabi keewɗi. Ɓe mbi kamɓe ne eɓe katti paate. Te ko kamɓe ɗiɗo njaadatnoo ñande fof. Wadde ma Allah firtu mo. Ceerno fuɗɗi laawaade, ina duha, ina huɗa, ina lekkucciɗo e Seydou Noppi. Seydou Noppi noon ko almuudo mo ngannduɗaa mataw alaa ko piggal waɗata ɗum. Ko fiira hannde fof, so janngo ari o watta ko ɓuri ɗum bonde. Ko jaaɗo haw tutulini. Keeci ki fof ko ɓortanɗe ɓole sabu looci. Heen sahaaji boom, Ceerno nanngat e noppi makko juutɗi ɗi, mucca haɗi ciiwo ƴiiƴam. Ceerno wiya, "Allah firtu ma. Aan mo noppi mbabba ɓii haram o. Aan wonaa tan noppi mbabba ndonɗa, kono kadi ko jaasrende." Waɗi Seydou Noppi dogde noon ko ñalawma gooto Ceerno fii mo haw ɗeɓi maayde. O huɗi mo haw tampi, o yenni mo haw haaɓi. Ɗum ɗo fof yonaani Ceerno. O ɓeydi heen ɗum ɗo. Ko yumma boni ko jibinta. Ko ngol ɗo konngol cakkitingol wonnoo ko metti Seydou Noppi no feewi. Omo waawi muñde huunde fof so wonaa ɗum. Ko ngol ɗo konngol cakkitingol wonnoo ko metti no feewi Seydou Noppi. Omo waawnoo muñde huunde fof so wonaa yummakko huɗeede e yenneede. Hol sababu tan Ceerno ina yenna yummakko? Holko yummakko waɗi Ceerno? So dañaani njalaari, so addaani dawol, walla o waawaani winndande makko, holko yummakko waawi heen? Mate ko yummakko tan jibini mo, bammakko noon? Ceerno noon dañi ko metti ɗum no feewi e Seydou Noppi. Ko fuɗɗi jannginde ko, hay almuudo makko gooto meeɗaani dogrude mo hay laawol gootol. Seydou Noppi fuɗɗi bone. O huli ko hoto heddiiɓe ɓe ñemmbude mo. Ko ɗum waɗi ɗeeɗo balɗe fof, kala almuudo leelɗo, o wiyata ko yo almuɓɓe mawɓe seeɗa ɓe njiilo e oon ko yaawi. Almuɓɓe ɓe njeloyiima hiraande. Almudel kañum fayi to hiirde pekaan. O tawi toon naalanke gooto ina wiyee Demmba Jeey, ina ñeemtina Gellaay Aali Faal. O yii ɗoon fof ina huɓɓa lampaaji haa leeri. Yimɓe ina taari baŋ yo baŋ, rewɓe, worɓe, sukaaɓe, mawɓe. Kamɓe fof eɓe ñaanti haa ɓe paɗɗotaako. Worɓe ɓe ina mbakkiroo tan wutteeji e mbasamuuji. Ina njaha, ina ngarta ko gasata. Subalɓe ina keewi, ina mbayno leydi. Rewɓe ɓe ina cacci, ina ngojji haa mbi coy kaŋŋe. Almudel ina yeeɓa ko meeɗa yiide. Demmba Jeey fuɗɗi ina yima jimol Balla Jeerel. Say Jeeyo mi nani. Balla Jeerel ganndunooɗo suuna e wollet e gundooji to jeeri. O yimat haa ɓooya tan, cuballo gooto ummo, daroo wona e sappaade. Almudel ina watti hakkille ko Demmba Jeey yimata ko. Ko goonga, omo nanatnoo jimol Balla Jeerel e radio Mauritanie walla radio Sénégal. Kono ko jooni jimol ngol ɓuri laaɓde e nder hoore makko. Alhajji Ngaydo mo radio Mauritanie ina heewi fawde Gellaay. Hay Amadou Sarr, e daari mum ɗi ngasata, ina heewno haalde haala Gellay Aali Faal. Demba Jeey ina yima, almudel ina refta heen. Hono hojom, o reeni jimol ngol ko leelaani. Nden Demba Jeey gasni Balla Jeerel, yimɓe ɓe ngulli, "Ɓeydu, ɓeydu." Demba Jeey ƴefti Fallemme. Caggal ɗum, o reftini heen Seeku Bali. Almudel ina heɗoo. Kala ko naati e nder hoore makko nde yaltata. Allah e makko weltaade, almudel yejjitiino boom wonde ina foti joftoyde e janngoyde e ooɗo jamma. Salif e Sala kañumen njoftoyi. Nden ɓe puɗɗiima janngude jamma, Ceerno ari e yiɗde ƴeewde almuɓe ɓe. Jooni o fuɗɗiima faayde. Ceerno meeɗaano yaltude jamma ngam jannginde. O heɓatno tan ko nder suudu makko omo wirda. So tawii gooto e suddiiɓe makko ina ɗoon, ko oon o wondata nder suudu makko. So ɓe kirtiima, o yamira gooto e almuɓe makko yo def ataay, addana ɓe kaasuuji nder suudu. Ceerno ari haa jiimi e maɓɓe, dari. O woni e lemaade e ley limoowo almuɓe ɓe. Nde ɓooyno, o hatti almudel. O wii, "Onon de mi yiyaani ɗo almudel?" Hay gooto jaabaaki. Kamɓe fof ɓe kippi alluuji maɓɓe, eɓe ngulla. Ceerno wulli e dow maɓɓe kamɓe fof. "Wonaa onon kaaldatmi?" Hay gooto kadi jaabaaki. Ceerno noddi, "Salif Mbodj, hoto almudel woni?" Oɗo jaabi wondude e kulol, "Hannde min njaadaani de, Ceerno." "Ñaw, bone naata e ma. Holko haɗi on yaadude hannde? Te ñande fof oɗon njaadatno." Salif deƴƴi, jaabaaki. O turi e alluwal makko, omo jannga, kono hakkille makko wonnoo ko e Ceerno. Ceerno ɗacci Salif. Jooni o fayi e Sala. O naamndi, "Anne Sala, a yiyaani almudel?" On jaabi, "Alaa." "A fenat. Allah firti on a penat. Ɗon donki anndude to almudel woni." Ceerno sehi. Ɓe njaabaaki kadi. Ɗo tan Ceerno laawi. O naatoyi nder suudu makko. O addoyi loosol. O arti, o addori ngol. O wiya daande mawnde, "Aywa, kaalnee kam to almudel naati, walla gosɗe ndondo on jooni jooni." Ɗoon tan Sala laawi, futtini gite, woni e ƴeewde Ceerno ina siñña. Ko adii nde o haalata konngol, Ceerno wii ina lappa mo loocol ngol e hakkunde hoore. O yaawni, o heɓɓiri ngol juuɗe makko, o haɗi ngol yande dow hoore makko. O wulli, "Ceerno, Ceerno, almudel wiino ko ene yaha fijirde pekaan." Ceerno ɗacci Sala, o fayi to Salif. O tappi oɗo ne loocol e hakkunde hoore. Oɗo kañum ne hulli, "E Ceerno, ko Sala haali ko ko goonga. O wiino ko mo yeɓoya fijirde." Ceerno wi, "Ñaw, Allah firto on. Holko hanno on haalande mi ɗum?" Salif wulli, "Min njejjit, Ceerno. Min njejjitno. Min ngonta." "Aywa, ngummuɗe, ngadduye mo. Kala ɗo naati, naate ɗon. Hay so o maayi, tawoye mo haa to nder ngaska makko to, njaltinon mo, ngaddon mo haa ɗo." Salif e Sala mbeddi alluuji mumen, mbaddi ada boowal. Ɓe naati e wuro, ɓe payi to fijirde pekaan to almudel. Eɓe ngondi e kulol mawngol sanne, ngati eɓe mbaawi waasde tawde mo toon. Walla ni ɓe tawa mo toon, o saloo artude kanko ne ngam kulol. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, Ko ɗo katten haa ñande wonde so Allah jaɓi. Ceerno wi yo almuɓe ɓe hono Sala e Salif njah ngaddoya almudel toon to fijirde Pekan to. Ɗum noon Allah jaaraama, on njaaraama.